Wallahi ɓen rewɓe. Ya'isna ɗamtiniiɓe minal mahidi e fiilayru. Min nisaikum immaade e rewɓe mum. In irtabtum so ɓe cikkitiima eddaaji maɓɓe. Fa iddatuhunna edda maɓɓe salasatu ashhurin ko lebbi tati. Wallahi e on kadi mo ngannduɗaa lam yahidna wattaani fiilaade. Debbo mo fiilotaako sabu manngu. E cukalel ngel fuɗɗaaki fiilaade. Eddaaji maɓɓe ko lebbi tati. A nani salasatu ashhurin. Wal mas'alatani mas'alaaji ɗi ɗiɗi. Fi gayri koko jiida al mutawaffa anhunna azwajuhunna. Wonaa ɓe worɓe mum en maayde. Amma hunna, so tawde ko ɓe worɓe mum en maayi, fa iddatuhunna edda maɓɓe hono no ardi to, to les, to dow to, arba'ata ashhurin wa asharan, ko lebbi nayi balɗe 10. Piilo battuɗo, ta nattuɗo fiilaade yo, e mo suwa fiilo yo, ɗum woni edda maɓɓe. Wa ulatul ahmali, joomiraaɓe deedi, debo deedi en. Ajaluhunna lajal maɓɓe. A nani de so ɓe seeraaɓe e maɓɓe koko maayi. An yada'na ko nde ɓe njibinta hamlahunna deedi maɓɓe. Debbo seeraama a nani de walla gorko maayi. Edda makko joofata tan ko jibina. Gorko o ñande maayata o yaarata ko lewru wooturu. So wonaa o jibini o yaltata. Gorko maayi hannde janngo o jibini. Ceerno yo hebbo waɗ. Ni tan haala ka wayi. Wa man yattaqillaha, Allah wi kala mo huli Allah, yaj'al lahu, Allah waɗana mo, yusran, newaare, min amri, e kabaaru makko. Zalika ko jangtaaɗo e kabaaru eddaaji, amrullahi woni ñaawoore Allah. Anzalahu, Allah jippini ñaawoore nde, ilaykum, fewde e mon. Allah wi wa man yattaqillaha, kala mo huli Allah, yukaffir, Allah suura, anhu, ga makko, sayyi'atihi, bonɗi makko. Wa yu'zim lahu, Allah mawninana mo ajran, njoɓdi makko. Allah wi askinuhunna, konne rewɓe seeraaɓe ɓe, min haysu immaade nokku sakantum ɗo koɗɗon. Yoga e galle mon, konneɓe hen, min wujudikum, fodde kattanɗe moɗon. Wala tudarruhunna, wata lorle seeraaɓe ɓe, li tudayyiqu, haa ɓitton, alayhinna, e maɓɓe. Ɓitta joomum a nani de haa yiɗa yaltude. Allah wi wata wan noon. So tawi joomum wiima huɓeere mum waali siyeede, so weeti immo fewnu huɓeere nde. Dépense makko ngitta haa timma, haa edda o joofa. Wa in kunna, so ɓe laatiima, ulaati ko ɓe joomiraaɓe hamlindeedi. Fa anfiqu, nafqe, alayhinna, e maɓɓe, hatta yada'na, haa ɓe njibina, hamlahunna, deedi maɓɓe. Jooni noon kamɓe seeraaɓe ɓe, fa in arda'na lakum, so ɓe muyninanii on, fa aatuhunna, kokkee ɓe, ujurahunna, njoɓdi maɓɓe e ko ɓe muyninta ko. Wa atamiru, njamirondire, baynakum, hakkunde mon e rewɓe seeraaɓe ɓe, bi ma'rufin, no moƴƴiri. A nani de, ɗum woni ko wi, wa in ta'asartum, son caɗaama. A nani de, tadaya'tum fil irda, a nani de, tadaya'tum, ɓittuɗon, fil irda, e muyningol. Famtana al abu, baaba sali, minal ujrati, e yoɓde muynam suka o. Wal ummu, yumma o sali, min fi'lihi, e muyninde suka o. A nani de, ɗum woni ko wi. Fasaturdi'u lahu, ene fayi muyninande mo. A nani de, ukhra, goɗɗo. A nani de, goɗɗo ne fayi muyninande mo. Ɗum woni baaba goɗɗo mo, ana banndum baaba o, yo heede yoɓde muynan ɗam. Li yunfiq, yo nafqu e dow rewɓe seeraaɓe muyninooɓe. Zu sa'atin, joom yaajeende, min sa'ati, e yaajeende mum. Allah wi, wa man qudira, kala mo ɓittina, alayhi, e mum, rizquhu, arsuku mum, fal yunfiq, yo nafqu, mimma ataahu Allahu, ko Allah hokki mo, fodde kattanɗe makko. La yukallifu Allahu, Allah de, a nani de, deftata, nafsan, fittaandu, illa, so wonaa, ma ataaha, ko hokki ndu. Sa yaj'alu Allahu, Allah ne fayi waɗde, yusran, newuya, ba'da, caggal, usrin, caɗeele. Wa ka ayyin, heewi, min qaryatin, e wuro, atat, woofungo, walla mbiya mawnikiniingo, a nani de, an amri rabbiha, ga yamiroore joomiiko, wa rusulihi, e nelaaɓe joom makko. Fa hasabnaha, Allah wi min kasbi wuro ngo to laakara, hay so ngo araani, sabu yenaneede min ko laakara ɓe payi. Min kasbi hisaban, lepte, shadidan, hasboore, shadidan, cattunde, wa azabnaha, min lepti ɓe azaban, lepte, nukuran, cattuɗe. Fa zaqat, ngo meeɗi, wa bala, battande, amriha, kabaaru makko, wa kana, laatiima, aqibatu, battande, amriha, kabaaru makko, Khusran ko perde e halkaare. A'adda Allahu lahum. Allah heblani ɓe azaban lepte shadidan cattuɗe. Fattaqullaha, kule Allah. Ya uli, ehe mon joomiraaɓe al albaabi, haqqillaaji. Alladina ɓeen, amanu, gonɗinɓe. Qad anzala Allahu, Allah zikran, a nani de jangtogol, ɗum woni Qur'aana. O addi rasulan, nelaaɗo, biyeteeɗo Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam, yatlu alaykum, omo jannga e dow mon ayatillahi, aayeeje Allah, mubayyanatin, peññinaaɗi. Li yukhrija, haw yaltina, alladina ɓeen, amanu, gonɗinɓe, wa amilu salihati, ngolli golle moƴƴe, ba'da maji'i zikri, caggal arde jangtogol ngol hono Qur'aana, war rasuli, e nelaaɗo, min adh-dhulumati, immaade e niɓe keefeeru, alladhi, ɗeen niɓe, kanu, ɗo ɓe laatino, alayhi, e ɓe mun, ila nuuri, fewde annooro limanaagal, alladhi, ngal annooro, qama bihim ba'dal kufri. Wa man yu'min billahi, kala mo gonɗini Allah, wa ya'mal salihan, golli golle moƴƴe, Allah wi, nudkhilhu, min nanna mo, jannatin, aljannaaji, tajril anharu, caangli ne ngila, min tahtiha, les aljannaaji ɗi, khalidina, ko ɓe hoddiranaaɓe saasde, fiha, e aljannaaji ɗi, abadan, haa alaaɗo haaɗi. Qad ahsana Allahu, Allah moƴƴini, lahu, wonande naatɗo aljanna, rizqan, njeɗu, ɗum woni njeɗu mo teɗata. Allahu Allah, alladhi, on Allah, khalaqa, tagɗo, sab'a samawatin, asamaanuuji jeeɗiɗi, wa minal ardi, o tagi leydi ndi, mislahunna, yeru jeeɗiɗi, yatanazzalu, omo jippina, al amru, wahyu, baynahunna, hakkunde asamaan e leydi, yanzilu bihi Jibril, Jibril ne jippodo e wahyu, minas sama'i sabi'ati, immaade asamaan jeeɗiɓo, ilal ardi sabi'ati, haa leydi jeeɗiɓiri, li ta'lamu, haa nganndon, anna Allaha, Allah, qadirun, Allah de ko kattanɗo, ala kulli shay'in, e kala huunde, wa anna Allaha, Allah, qad ahata, o fiiltiima, ilman, ganndal, bi kulli shay'in, e kala huunde. A nani de Suratu Tahrimi, a nani de madaniyatun, 12 aya. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, ya ayyuhan nabiyyu, e hey ma annabi. Lima, batte hoɗum? Tuharrimu, aɗa harmina, ma ahalla Allahu laka, ko Allah dagnan ma. Min amatika, korɗo ma, Mariyatal Qibtiyya. Lamma waqa'aha fi bayti Hafsata wa kanat ghaiba. A nani de, ɗum woni ko wi. Allah wi nelaaɗo Allah, tabtaghi, aɗa ndaarta, mardata, weli, azwajika, suddiiɓe ma. Wallahu, Allah, ghafurun, ko jaafotooɗo, rahimun, jurmotooɗo. Qad farada Allahu, Allah shar'ini, lakum, wonande on, tahillata, daktaade, aymanikum, goondooje mon. Allah wi, wallahu, Allah, mawlakum, woni, a nani de, keetuɗo e wallude on. Wa huwal alimu, Allah woni ganndo, alhakimu, karallo. Siftor, id asarra nabi, tuma nde annabi suuɗi, ila, fewde, ba'di, yoga, azwaji, suddiiɓe makko, hono Hafsa, hadisan, yewtere. O harmini Mariya, o yewtani ɗum Hafsa, tawa koye suunde, Hafsa wata haaltana hay gooto. Falamma nabba'at bihi, nden haa Hafsa habri ko, a nani de, ko sirru o, ko haalde annabi ko Aishata, Aisha. Zannan, yumma Hafsa ne sikka, minha, e ko haali ko, alla haraja, bakkata ala, fi dhalika, e ɗum ɗon. En kaali ɗo ñande, rewɓe ma ndeno, debbo sakkude mum sirru joom galle mum. Hay huunde waawa hadde debbo naatde jahannama. Hay huunde waawa hadde mo jibinde ɓiɓɓe bomɓe. Sirru gorko ma, ceerno, yo haɗa hakkunde mon. So woodi yalti tan de, yahata ko nder huɓeere tan faade damal nder to. Wona boowal kay. Enen noon, ya ceerno, so a ƴeewi ɗum ɗo, a ƴeewi ko ɓeeɗo jewti, a ƴeewi ko yewtete haa mo to Allah. Nden Hafsa haalti sirru mo haalde e nelaaɗo Allah o tan, wa adharahu Allahu, Allah ƴellitini nelaaɗo Allah alayhi e kabaaru o. O wi nelaaɗo Allah, anndude Hafsa sakti sirru ma. Allah wi mo ni. A nani de, arrafa, o anndini, ba'dahu, yoga muɗum, o anndini Hafsa yoga mum, wa a'rada, o acci, an ba'din, ga yoɗa, sabu teddinde mo Hafsa. O jodde Hafsa kanko nelaaɗo, o sifani on tan e nder haala, no Hafsa ne faamira wonde sakti sirru makko. A nani de, ɗum woni ko wi. Falamma nabba'aha. Nden annabi habri Hafsa bihi e ɗum ɗon. Qalat, a nani de, Hafsa wi Nelaaɗo Allah, an kam man anba'aka, hol kabruɗo ma haada wonde sirru o mi sakti mo? Qala, Nelaaɗo Allah wi mo, nabba'ani, habri kam al alimu ganndo, al khabiru kumpitiiɗo hono Allah. Ko Allah haalni kam. Tatuuba, so Hafsa Aisha duttaaki, ila Allahi, fewde Allah. Faqad sagat, oñiima, qulubukuma, ɓerɗe mon. A nani de, ɗum woni ko wi. A nani de, in tawahara, so ɓe mballondiri. A nani de, alayhi, e dow annabi, e ko añi. Ɓe ɓami, ɓe mballondiri e dow annabi, e ko annabi añi. Fa inna Allaha, Allah, huwa Allah, mawlahu, woni kettuɗo e wallude annabi. Wa Jibril, e Jibril. Wa salihu, e moƴƴuɓe, al mu'minina, gonɗinɓe Allah. Abu Bakr e Umar, radiyallahu anhuma. Wal malaikatu, malaikaaji, zahirun, ko balluuji, ba'da zalika, caggal wallooɓe ɓe Allah jangtiiɗo. Asa yama rabbuhu, joomiiko, in tallaqakunna, so seeri on, onon rewɓe annabi, an yubaddilahu, nde Allah wostitanto annabi, azwajan, suddiiɓe, khayran, ɓurɓe moƴƴude, minkunna, e mon. Allah ne waawi hokkude mo rewɓe, taw rewɓe ɓe ɓuri on. Allah hokka ɓe muslimatin, jebbilaniiɓe Allah, mu'minatin, laɓɓinɓe gonɗingol Allah, qanitatin, Allah hokka mo rewɓe ɗoftaniiɓe Allah, ta'ibatin, Allah hokka mo rewɓe tuubanooɓe Allah, abidatin, Allah hokka mo rewɓe maccinaniiɓe Allah, ɗum woni rewooɓe Allah, sa'ihatin, Allah hokka mo rewɓe hoorooɓe walla ferooɓe kucca e makko, tayyibatin, seemeɓɓe, wa abkaran, e boomi. Allah ne waawi hokkude mo ɗum. Allah wi, ya ayyuha alladhina amanu, hey mon gonɗinɓe Allah, khoriqu, ndande, anfusakum, ko'e mon, wa ahlikum, e koreeji mon, e ronde ko'e mon e koreeji mon e ɗoftaade Allah, ndandon ɓe naran e jeynge. Ndande koreeji mon, ndandon ko'e mon e jeynge. Allah wi, waquduha, huɓɓondirde jeynge nge, annasul kuffaru, ko yimɓe heeferɓe, wal hijaratu, e kaaƴe. Allah wi, alayha, ene e dow jeynge nge, ene reena jeynge nge, malaikatum, malaikaaji, ghilazun, tiiɗɗi ɓernde, shidadun, cattuɗi jawlogol. La ya'suna Allah, ɗi ngoofata Allah, ma amarahum, ko Allah yamiri ɓe, wa yaf'aluna, malaikaaji ne mbaɗa, ma yu'maruna, ko ɓe njamira. Allah wi, ya ayyuha alladhina kafaru, e hey mon heeferɓe. Allah ne huuti keefeero de. Ƴeew tan, o noddi heeferɓe e Qur'aana ko laabi ɗiɗi. Qul ya ayyuhal kafiruna, e ya ayyuha alladhina kafaru oɗo. Juulɓe, ya ayyuha alladhina amanu. So tawi mi weemaani, omo noddi ɓe laabi 88. Nani ɗum woni ko, ya ayyuha alladhina amanu, ya ayyuha alladhina amanu, omo haali ɗum e Qur'aana 88. Heeferɓe noon ko ɗiɗo laabi ɗiɗi tan. Ya ayyuha alladhina kafaru, e qul ya ayyuhal kafirun. Khalas. Ya ayyuha alladhina kafaru, la ta'tadhiru, wata ngantine, al yawma, hannde. Saanga nde naatton jeynge, alaa, Allah wi wata ngantine, gantingol nafata. Innama tujzawna, njoɓeteɗon tan, ma kuntum, koko laatinoɗon, ta'maluna, oɗon golla. Ya ayyuha alladhina amanu, e hey mon gonɗinɓe Allah, kori tuubu, tuube, nduttoɗe, ila Allahi, fewde Allah. Kori ngaren nduttoɗen fewde Allah. Tawbatan, tuububuya nasuha laaɓɗo. Tuububuya laaɓɗo. Bakkato bi Allah yu aada ila zambi. O wonta wattu bakkato mo waɗi o. A nani de? O wonta waɗ bakkato ɗo fo e bakkato o nimsana bakkato o. O anni o wonta memtu. Aɗa anndi sa tuubi e bakkato, hono mbasirta memtude bakkato one? So gooto e men wayri ne yaha, yaɓɓi feetere jeynge, mi eɗen lamndi, est-ce que omo rutto yaɓɓita feetere nde? Ayno ruttorta ko yaɓɓitira feetere nde, ko hono noon wata o rutto e bakkato ha o maaya. Ni tan haala ka wayi. Asa yama rabbukum, joom an yukaffira, nde o suurata, ankum, ga mon, sayyi'atikum, bonɗi mon, o yudkhilakum, o nanna on, jannatin, aljannaji, tajril anharu, caangli ne ngilan, min tahtiha, les aljannaji. Yawma, ñande, la yukhzillahu, Allah hersinirta nannude jeynge, annabi a annabi. Annabi kay janngo, Allah hirsirta mo kay nannude mo jeynge. Walladina, e ɓen, amanu, gonɗinɓe, ma'ahu, wondude e annabi. Nuruhum, annoora maɓɓe, yas'a, ene yaha, bayna, hakkunde, aydihim, jeese maɓɓe. Wa yakunu, annoora o ne wona, bi aymanihim, e ñaame maɓɓe. Yaquluna, ɓe mbiya, caggal nde ɓe naati aljanna: Rabbana, joomi amen, atmim lana, timminan min, nurana, annoora amen e aljanna. Annoora maɓɓe timmine. Wal munafiquna, naafiqeeɓe, yutfaw, ñife, nuruhum, annoora maɓɓe. Waghfir lana, yaafo min, rabbana, joomi amen. Innaka, an Allah, qadirun, ka kattanɗo, ala kulli shay'in, kala huunde. Ya ayyuhan nabiyyu, e hey ma annabi, jahidil kuffara, haɓir e heeferɓe, bissayfi, e silaama. Keefeero kay, so mo haɓay mum tan, yo ɓam silaama. Wal munafiqina, naafigeeɓe, yo haɓir e maɓɓe ɗemngal e hujjaaji. Waghluz, te tinno, alayhim, e maɓɓe, ngufaa ɓe, kutoɗaa ɓe. Wa ma'wahum, jaañe maɓɓe, jahannama, ko jahannama, bi'sa, boni, almasiru, mo jaañe mum woni jahannama. Daraballahu, Allah waɗi, masalan, tindol, lilladina, wonande ɓen, kafaru, yedduɓe, imra'ata Nuhin, joom suudu annabi Nuhu, wa imra'ata Lutin, e joom suudu annabi Lutu. Kanata, ɓe rewɓe ɗiɗo laatinooma, tahta, eɓe les, abdayni, maccuɓe ɗiɗo, min ibadina, jeyaaɓe e maccuɓe amen, salihayni, moƴƴuɓe. Te fa khanatahuma, rewɓe ɓe njamfi maccuɓe amen ɓe. A nani de, ɗum woni koowi. Ay ɗo ne holluma. Huunde nde fof so nde yehi nde arti, ko to Allah to nde faati. Annabi Nuhu, annabi Luutu, Allah hokki ɓe, Allah hokki annabaaɓe mum ɓeeɗo ɗiɗo rewɓe heeferɓe. Ɓe nguurdi heen. Firawna, Allah hokki ɗum ƴeew debbo juulɗo. Geɗe ɗe nduttoto tan koye Allah. Allah wi, "Falam yughniya." Luuɗu e Nuuhu nafaani. Anhuma, ga rewɓe ɓe, minallahi, leepte Allah, shay'an, hay huunde. Batte annabi resma walla moƴƴo resma. Aan debbo a jaɓaani rewde Allah. Moƴƴere moƴƴo o kay nannoytaama toon. A waawaa moƴƴude pota e Nuuhu. A waawaa moƴƴude pota e Luuɗu. Allah wi ɓeen ndonkani rewɓe mumen ɓe naatde jahannama, waasde naatde jahannama. Wa qila lahuma, rewɓe ɓe mbiya, "Udkhula, naate, annaara, jeynge, ma'a, wondude, addakhilina, naatooɓe." Wa daraba Allahu, Allah waɗi masalan tindol, lilladina, wonande ɓeen, amanu, imra'atu Fir'auna, joom suudu Fir'auna. A nani de, amanat bi Muusa, o goonɗini annabi Muusa. Wasmuha, innde debbo Fir'auna, Asiyatu, ko Asiya o wiyete. Fa azzabaha Fir'aun. Fir'auna leepti debbo o ñande jaɓi Allah nde. Bi an awtada, Fir'auna haɓɓi yadayha, juuɗe debbo o ɗiɗi. Wa rijlayha, e koyɗe mum ɗiɗi. Wa alqa, o werli, ala sadriha, e dow becce debbo o. Rahan, wowru, azimatan, mawndu. Walla mbiya hayre mawnde. A nani de, wastaqbala biha. O huccitini yeeso debbo ngo, ashamsu, naange. Ƴeew tan o haɓɓi debbo o ne ajjiti. O ɓami ko ɓuri teddude fawe dow debbo o. O haaɗaani ɗoon de, on ajjiti, o alaa no waawi faloraade naange nge. Fa kanat, o laatinooma, ida tafarraqa anha, so a nani de, so serti e waɗde ni debbo o, wakkala biha, Allah renna debbo, a nani de, wakkala biha, o renna debbo o, woɓɓe yo ƴeew mo. Tanzallalaha al malaikatu, malaikaaji ngadda umri pawa e dow debbo o. E ni tan ɗum wayi. A nani de, ɗum woni ko wi, lamma ghalaba saharatu, nden wileeɓe ɓe pooli. Wa tabayyana laha, feeñani debbo o, annahu Muusa alal haqqi, koye goonga woni. Fa abdalaha Allahu, Allah wustitani mo, bi sababi dhalika, sabu fooleede bani e yimɓe maɓɓe, al imanu, limanaagal. An ja'alaha, Allah waɗi debbo Fir'auna o, fil akhirati, laakhara, zawjatu, ko joom suudu, khayru khalqihi, ɓurɗo moƴƴude e tagoore makko, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa kadha, ko hono noon, zawwajahu Allahu, Allah resni nelaaɗo Allah, fil jannati, to aljanna, Maryama bintu Imrana, yummun annabi Isa, wonan toon joom suudu makko. Lima warada, sabu ko haala, annahu sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo Allah, dakhala, o naatino, ala Khadijata, yumma Khadija, wa hiya, yumma Khadija, Fil mawti, ene wadde kaaɗeeki maayde. Fa qala laha, Nelaaɗo wi mo, ya Khadijata, e hema Khadija, ida laqiti, sa hawri to laakara to, darratiki nawla en. Sa yi toon nawla en, faqra'ihinna, janngan ɓe assalama, salminanu minni, immade am. To paaɗa to, sa yi toon nawla en, mbeɗa salmina ɓe nawla en ɓe. Fa qalat, yumma Aisha wi, yumma Khadija wi, ya Rasulallah, wa hal tazawwajta, mata resino qabli ko adi kam? Qala, Nelaaɗo Allah wi mo, la, ala, walakin Allah, kono Allah de, zawwajani, resni kam Maryama bintu Imrana. Maryama ɓi Imrana, e Asiyatu bintu Mazahim, e oɗo debbo Imratu Fir'auna. Wa Kulsum, e Kulsum, ukhtu Musa, banum debbo Musa. Fa qalat, yumma Khadija wi, ya Rasulallah, e hey ma Nelaaɗo Allah. A nani de, bir rifa'i wal banina. Ƴawtano to woni Nelaaɗo Allah dewle ɗe. A nani ene mbiyata ya yiiru jam. O wi Nelaaɗo Allah ya yiiru jam. Wa fil hadis, are hadis. Kamula, ene timmi, min arrijali, e worɓe. Kasirun, ko heewi. Worɓe timmuɓe, yiide ɗum tiiɗaani. Walam yakmal, timmaani. Minan nisa, e rewɓe, illa arba'un, so wonaa nayo. A nani Maryamu bintu Imrana, yummun Annabi Isa. Khadijatu bintu Khuwaylidin, jeewo Annabi sallallahu alayhi wa sallam Khadija. Wa Fatimatu bintu Muhammad, e Fatima ɓi Nelaaɗo Allah. Wa Asiyatu bintu Mazahim imra'atu Fir'auna. E ni de ɗum way. A nani de ɗum woni ko wi. Nani de ɗum woni ko wi. Wa id qalat, tuma nde o wiyata, nde leepte ɗe catte makko, kanko debbo o, debbo Fir'auna o, leepte ɗe catti. Rabbi joomam, ibni li mahanam, baytan galle, ibni li mahanam. En dakato ma to baytan galle fil jannati, aljanna. E joomam, mahanam galle aljanna. Fa kushifa laha, tan mo. Fa ra'athu, tan o yi aljanna. Fa sahula, ne yi alayha, e makko, a ta'zibu, leepte. Hankadi ko Fir'auna leeptatamo ko. Gila nde o yi aljanna, musallamun, haaɗe makko ɗo jeɗi. Wa najjini, danda kam, min Fir'auna, immade e Fir'auna, wa amalihi, e golle mum. Wa najjini, danda kam, min alqawmi, immade e yimɓe, alzalimina, toñirɓe koye mumen keefeero. Fa qabada Allahu, tan Allah tami, ruhaha, fittandu makko. A nani, wa qala Ibnu Kisan, o ɗo wi rufi'at, debbo Fir'auna ɓamtama, ilal jannati, faade dow aljannaji, hayyatun, omo wuuri, fa hiya, debbo o, ta'kulu, o monto ñaama, wa tashrabu, omo yara. Wa Maryam, e Maryam, ibnatu Imran, ibnata Imrana, ɓi Imrana, allati, o Maryam, ahsanat, dennoɗo farjaha, ndewagu mum, fa nafakhna, min gutti, fihi, e ndewagu ngu, min ruhina, fittandu iwndu e kattande amen. Wa saddaqat Maryama, gonɗini, bi kalimati, e konnguɗi rabbiha, joomi ko. Ɗum woni sariyaji mum. Wa kutubihi, e defte Allah jippinaɗe. Wa kanat, o laati, min alqanitina, omo jeyaa e ɗoftaniiɓe Allah. Ɗum woni ko wi Suratul Mulk, makkiyatun, 30 aya. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa tusamma aydan alwaqiyata walmunjiyata walmani'ata. Simoore nde ne wiye dandore, e nde wiye haɗoore. Li annaha, sabu nde ɗo simoore, taqi, e nde danda sahibaha, joom mayre. Wa tunjihi, nde danda ɗum, min adabil qabri, e leepte qabri. Wa tusamma, nde simoore ne wiye aydan il mujadalata, e nde wiye fooɗondirteende haala. Li annaha, sabu nde ɗo simoore, tujadilu, e nde fooɗondira haala, an sahibiha, ga joom mayre, fil qabri, e nder qabri. Warada, haalama, fi fadliha, e ɓoral simoore nde, ahadisun, hadiseeje, kasiratun, kewɗe. Minha, ene jeyaa e hadiseeje ɗe, qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah wiya, inna suratan, won simoore, min kitabillahi, wonde e deftere Allah, ma hiya, simoore nde wonaani, illa 30 aya, sona ko nde aayeeje 30, shafa'at, ndi tefani, li rajulin, wonande gorko, yawmal qiyamati, ñande darnga. Fa akhrajathu, nde yaltini gorko o, minan naari, immaade e jeynge, wa adkhalathu aljannata, nde naanni gorko o aljanna. Nelaaɗo Allah wi, wa hiya suratu Tabaraka. Wa minha, ene jeyaa e hadiseeje kaalɗi ɓure mayre, ida wudi almaytu, so maayɗo lelnaama, fi qabrihi, e qabri makko, Yu'ta, ɓe arde, min qibali, bannge, rijlayhi, koyɗe makko. Fa taqulu, wiya, rijlahu, koyɗe ɗe ɗiɗi, laysa lakum alayhi sabilun. On ngalana laawol e oɗo, li annahu, sabu oɗo, kana, o laatinooma, yaqumu, omo daro, omo juulira, bi suratil mulki. Summa yu'ta, ɓe arde, min qibali, e bannge, ra'si, hoore makko. Fa yaqulu lisanuhu, ɗemngal makko wiya, laysa lakum, alana on, alayhi, e oɗo, sabilun, laawol, li annahu, sabu oɗo, kana, o laatinooma, yaqra'u bi, omo jannga kam, suratul mulki. Summa qila, wiyaama, hiyal mani'a, ay kayre woni haɗoore, min adabillahi, e lepte Allah. Wa hiya fi tawrati, nde wiyete Tawreta, suratul mulki. Man qara'aha biha, kala jannguɗo nde, fi laylatin, jamma, faqad aksara, on hebbini, wa atnaba, o hebbini, min al khayri, e moƴƴere. Wa minha, ene jeyaa e hadiseeje ɗe, Nelaaɗo Allah wi, wadittu, mi yiɗino, anna tabarakal mulki, nde ɗo simoore tabara, fi qalbi, ene e ɓernde, kulli mu'minin, kala gomɗinɗo Allah. Nelaaɗo Allah wi, son heɓanno, kala juulɗo huñotono tabara. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmani ko innde Allah, Arrahimi ko innde Allah. Tabaraka, seniima, alladi, on Allah, biyadihi, mo wone kattanɗe mum, almulku, laamu, e kattanɗe. Wa huwa, kanko Allah, qadirun, ko kattanɗo, ala kulli shay'in, kala huunde. Alladi, on Allah, khalaqal mawta, tagɗo maayde ga aduna ga, wal hayata, o tagi nguurndam to laakhara. E ɗum woni ko o wi, o waɗiri ɗum liyabluwakum, haw jarribo on e nguurndam mon, ayyukum, hol e mon, ahsanu, ɓurɗo moƴƴinde, amalan, golle ɗoftanaade Allah. Wa huwal azizu, Allah woni tedduɗo, al ghafuru, jaafotooɗo. Alladi, on Allah, khalaqa, tagɗo, sab'a samawatin, asamanuuji jeeɗiɗi, ɗibaqan, ko gombondirɗi. A nani de, ma tara, a yiyata, fi khalqi, e tago arrahmani Allah, lahunna, wonande asamanuuji, aw li ghayrihinna, walla ko jiida asamanuuji, min tafawutin, oñondiral. Farji'il basara, ruttin jiiɗe ma faade asamanuuji. Hal yati tara, aɗa yiya, fiha, to dow asamanuuji he, min futurin, e gebbi walla ceeki. Summa rji'il basara, refti ruttin gite ma, karratayni, laabi ɗiɗi. Yanqalib, rutto, ilayka, fewde e ma, albasaru, jiiɗe ma ɗe, khasi'an, eɗe koy, li adami, sabu wasde, idraki, heɓtude, khalalin, a nani de, pettol. Wawa jiiɗe ma ɗe, hasirun, eɗe kelti, ga yiide toon huunde. Allah wi, walaqad zayyanna, wallahi min cinkiri, as-samaa ad-dunya, asamaan keɗɗo e aduna, bi masabiha, e lampaaji, ɗum woni kooje, wa ja'alnaha, min mbaɗi koode ɗe, rujuman, ko ɗe berlorɗe, li shayatini, wonande seyɗaneeji, wa a'tadna lahum, min keblani ɓe, adaba, lepte, as-sa'iri, kuɓɓooje, wa lilladina, ne woodani ɓeen, kafaru, yedduɓe, bi rabbihim, e joomiiɓe, adabu, lepte, jahannama, jahannama, wa bi'sa, boni, almasiru, ruttorde hono jahannama. Ida ulqu, so ɓe mberlaama, fiha, to jahannama to, sami'u laha, ɓe nanana jahannama o, shahiqan, ŋaakali, wa hiya, jahannama o, tafuru, omo fasa, takadu, omo ɗeɓa, taghayyazu, omo feɗɗito, minal ghaydi, sabu sattude tikkere heeferɓe. Kullama ulqiya fiha, kala werla e jahannama fawjun, dental, sa'alahum, lamndooɓe, khazanatuha, reeno jahannama. O wiya ɓe, alam ya'tikum, mate araano e mon, nadhirun, jeertinoowo, yunzirukum, mo ne jeertina on lepte Allah. Qaalu, yimɓe jahannama mbiya, bala, uhum, qad ja'ana, are amen, nadhirun, jeertinoowo, fa kazzabna, min penni jeertinoowo o, wa qulna, min mbi, ma nazzala Allahu, Allah jippinaani, min shay'in, e huunde, wa in antum, wonaani onon, illa fi dalalin, so wonaa onon e majjere, kabirin, mawnde. Wa qaalu, ɓe mbi, law kunna, sinno min laatinooma, nasma'u, miɗen nana nanɗe paamgol, aw na'qilu, walla miɗen kakkili, ɗum woni miɗen miicco, ma kunna, min laatotaako hannde, fi ashaabi, miɗen njiya yimɓe as-sa'iri, jahannama. Allah wi, fa atarafu, ɓe qirri, bi haysu, nokku, la yanfa'u, nafata, al i'tirafu, qirraade, bi dambihim, bakkaat maɓɓe, fa suqan, halkaare, walla mbiya goɗɗal yurmeende, li ashaabi sa'ir, Woodani yimɓe jahannama. Inna alladhina ɓeen yakhshawna rabbahum, ɓele kula joomiiɓe, bil ghaybi e mbirnal, lahum ene woodani ɓe, maghfiratun yaafawuya, wa ajrun e njoɓdi, kabirun mawndi. Allah wi wa asirru cuuɗe, onon yimɓe, qawlakum konnguɗi mon. Aw ijharu walla peññine bihi e konnguɗi mon. Innahu kanko Allah, alimun ko ganndo, bi dhati suduri, ko woni e becce, bima fiha, fa kayfa bima nataqtum bihi, alaa ko haali kay, haala ko kaalɗon haa laaɓti. A nani de, ɗum woni ko wi, alaa ya'lamu mata annda man khalaqa on tagɗo, walla ko ɓe, a nani de ko ɓe tagɗo, wa huwa kanko Allah, al-latifu, woni newiiɗo e ganndal makko, al-khabiru kumpitiiɗo. A nani de fii e ganndal makko, ɗum woni ko wi. Huwa alladhi kan ja'ala lakum baɗanɗo on al arda leydi ndi zalulan ko ndi newiindi. Yaade e dow mayri. Allah wi famshu njehe fi manakibiha e banngeeji leydi ndi. Wa kulu ñaame min rizqihi e njeɗu mayri. Wan nushuru ruttaade immaade e qabri mon sabu golle ilayhi fewti ko to Allah. Awa, enen almuɓe wonɓe ɗo. Njettoɗe toroɗal ngal kadi. Wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. O aaya mo jogii hen ko omo golla hen ko yooɗi. Huunde laaɓtunde cer. Kono noon min anndi kam no wayi tidde kabaru ni. So ɗon njaadu makko tan dey tan ko tamɗon. Wata ngare makko juuɗe mbole. Amintum mate on kooloto. Man on mo ngannduɗaa kattanɗe mum e baawɗe mum fi samaa'i woni koye dow asamaan. An yakhsifa nde o monnata bikum e mon al arda leydi. Fa ida hiya jaka leydi ndi tamuru e ndi dillida bikum e mon. Am walla amintum on kooloto. Man on Allah mo ngannduɗaa kattanɗe mum e baawɗe mum fi samaa'i ene to dow asamaanuuji. An yursila nde o oppitta aleykum e dow mon hasiban henndu werlotoondu ko kaaƴe. Fa sa ta'lamuna oɗon payi anndude. Saanga nde njiiɗon leepte, kayfa nadiri hono leeptugol am woni. Wa laqad kazzaba fenni alladhina ɓen min qablihim adiiɓe ɓe. Fa kayfa kana no laatori nakiri alayhim leeptugol am e maɓɓe bittakzibi e fennugol. A nani de ɗum woni ko wi. Awalam yaraw mate ɓe ndaarani ila tayri fewde e ndiwri fawqahum wondi dow mayri, dow maɓɓe, saffatin ne wefti, ene werti bibje. Wa yaqbidna ndiwri ndi tama bibje ɗe caggal nde werti. Ma yumsikuhunna. Allah wi alaa ko nangi ndiwri ndi ga samde. Saanga nde ndi werti bibje ɗe e nde ndi tami bibje ɗe. Illa Rahmanu so wona Allah. Won ɗayɓe heewɓe sikkooɓe diwnata ndiwri ko bibje mum. Innahu kanko Allah. A nani de, kanko Allah basirun ko jiyoowo bi kulli shay'in kala huunde. Amman hadha alladhi, holi fo on, huwa kanum jundun ko ballo, lakum wonande on. Hol fo baawɗo wallude on no paamreten haala ka? Mo a nande, amman hadha alladhi, hol fo on huwa kanum jundun ko ballo lakum wonande on. Yansurkum joomum walla on, min duni rahmani ga Allah. Holto keɓata on? Inil kafiruna, wonani heeferɓe illa so wona fi ghururin e ɓe ɓe konta. Amman hadha alladhi, hol fo on, yarzuqukum baawɗo yedde on, in amsaka so nangi arrahmanu Allah rizqahu njiɗu makko. Hol baawɗo yedde en? Wa nani de bal ɗaccu, lajju ɓe ñiiɓi, fi utuwin e mawnikinaare, wa nufurin woɗɗo e dogde e woɗɗitaade goonga. Faman yamshi mate on mon yaha, mukibban ene marɗi ene liɓa, ala wajhi e dow yeeso mum. Ahada ɓuri foccaade. Amman yamshi walla ko jahoowo, sawiyan ene foti, ala siratin e laawol mustaqimin poccungol. Qul wi huwa alladhi kanko woni on, ansha'akum tagɗo on, wa ja'ala lakum o waɗani on, as-sam'a nanɗe wal basara e jiiɗe wal af'idata e ɓerɗe. Qalilan ma famɗi sanne tashkuruna ko njettoton Allah. A nani de ko njettoton Allah. Ɗum woni ko wi. Qul Muhammad wi, huwa alladhi kanko woni on, zara'akum tagɗo on fil ardi e leydi, Wa ilayhi, ko faade makko, tuhsharuna, ngimmitinte ɗon batte hasboore. Wa yaquluna, eɓe mbiya, mata hadha alwa'du, hol nde fodoore immital, in kuntum, so on laatima, sadiqina, oɗon gonɗini wonde yimɓe ne ngimmito. Qul, Muhammad, wiiɓe, innamal ilmu, gandal garal immital ngal, inda Allahi, woni ko to Allah. Wa innama ana, ay min, nadhirun, ko mi jeertinoowo, mubinun, peññinɗo jeertingol. Falamma ra'awhu, nden ɓe njii leepte ɗe caggal immital, zulfatan, ene ɓattina. Allah wi, si'at, ɓawla, wujuhu, jeese, alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe. Wa qila, ananahum, ene, wa qila, reenooɓe jahannama mbiyana ɓe, hadha, ɗee ɗoo leepte, alladhi, ko ɗen, kuntum, ɗe laatino ɗon, bihi, e jeertingol mon, tadda'una, oɗon nodditoo wonde on ngimmitintaake. Qul, Muhammad, wiiɓe, ara'aytum, kabree kam, in ahlakani Allahu, so Allah hoodi halkude mi, wa man ma'iya, e ɓen juulɓe wonduɓe e am, bi iqabihi kama taqsiduna, aw rahimana, walla Allah yurmiima min, waasi leeptude min. Jooni noon, faman yujiru, hol baawɗo danndude, alkafirina, heeferɓe, min adabin, immaade e leepte, alimin, musɗe. Qul, wi, huwa arrahman, kanko woni Allah, amanna, min gonɗini, bihi, e makko, wa alayhi, e makko, tawakkalna, min koolima. Fa sata'lamuna, oɗon pay anndude, saanga nde leepte ɗe ŋaasni, man o, holi on, man huwa, hol on, fi dalalin, gonɗo e majjere, mubinin, feeñde. Qul ara'aytum, kabree kam, in asbaha, so wattini, ma'ukum, ndiyam mon ɗam, ghawran, ene ɓeeɓi. Ndiyameeje njaroton ɗe, Allah wi, so wattini ene ɓeeɓi. Faman ya'tikum, hol baawɗo addande on, bi ma'in, ndiyam, ma'inin, a nanii de, ngiloojam, hol baawɗo addande ɗum? A nanii de, ɗum woni ko wi, ka an la ya'ti bihi, addata ɗum illa Allahu ta'ala. Fa kayfa tunkiruna, holno njeddirton wonde omo immina ton? A nanii, yustahabbu, ne yiɗa, an yaqula, ne wiyata, alqari'u, janngoowo, aqiba mu'inin, kala jannga nde ɗo simoore, in asbaha ma'ukum ghawran, sa wi, faman ya'tikum bi ma'in ma'inin, mbiya, Allahu rabbul alamin, kama warada fil hadisi. Wa tuliyat, janngaama, hadhihi al aya, oɗo aya, inda, nokku, ba'dil mutajabbirina, jogay dundariyankooɓe. Allah wi, ndiyam, hol baawɗo artirde ndiyam ɗam? Jannga to neɗɗo cuusɗo Allah. A nanii, fa qala, o wi, ta'ti bihi, adda ndiyam ɗam, al fu'usu, jambe, wal ma'awila, e pikkuuji. Min ɓama pikkuuji, min ngasa, min njaltina ndiyam. Fa zahaba, tan Allah nawi, ma'u aynihi, yitere, ayni, ma'u, ndiyam, aynihi, yitere makko. Ndiyal gonowal yitere sep sep wiyakal. Allah fooɗi kal ndiyal itti ɗon o wumi. Jooni noon ƴeewen so pikku e pelle ne waawi artirde ɗam ɗon. Haala ka ko ɗo woni. Wa amiya, o wumi. Na'udhu billahi, eɗen mooli Allah, minal jira'ati, e suusde, alallahi, Allah. Suratu Nun, makkiyatun, 52 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi Nun. A nanii de, Allahu a'lamu bi muradihi bih. Wal qalami, e kuɗol. Alladhi, ngol kuɗol, kutiba, winndira, bihi, e mum, alkainaati, kala ko woodna e ko laatana. Fi lawhil mahfudi. Wa ma yasturuna, ko maleykaaji mbinndata e golle moƴƴe. Ma anta, wonaani aan Muhammad, bi majnunin, bi ni'mati rabbika, sabu neema joome. Bi majnunin, ka kaangal. Ɗum kay waɗaani ma kaangal. Wa inna laka, ne woodan ma, la ajran, njoɓdi ndi ngannduɗaa, gayra mamnunin, ndi wonaa taƴeteendi. Wa innaka, aan o Muhammad, la ala khuluqin, kori aɗa e jikku, azimin, mawɗo. Kori annabi aɗa e diine mawɗo. Qala Ibnu Abbas, ma'anahu ala dinin azimin. Nelaaɗo Allah ne diine mawɗo. Wala diine, diine ala ahabbu ilayya, ɓurɗo mo ɓurmi yidde. Wala arda anni, wona mo ɓurmi weleede, minhu, e diine l'islam. Wa huwa diinu islam. Wa qala al Hasan, Hasan wi huwa, jikku nelaaɗo Allah, adabul Qur'ani, ko neediiji Qur'ana. Saɗa yiɗi anndude nelaaɗo wano tan, Ndaar Qur'aana. Ko Qur'aana yamiri ko, ko ɗum, ko Qur'aana haɗi ko, mo woɗɗiti ɗum. Ɗum woni jikku o. Bi dalili e tendinorde, anna Aisha, yumma Aisha, lamma su'ilat, o lamndama, an khuluqi, ga jikkuuji Rasulillahi, Nelaaɗo Allah, sallallahu alaihi wa sallam. Fa qalat, yumma Aisha wi, kana, laatinde, khuluquhu, jikku makko, al-Qur'an, ko Qur'an. Walidha qala Qatadatu, huwa ma kana ya'tamiru bihi, ko ko yamirteno, min awamirillahi, jamirooje Allah, wa yantahi, o hatto, anhu, ga mun, min nahyillahi, kaɗooje Allah. Wal ma'ana, ɗum firtata, innaka, an o Muhammad, alal khuluqi, aɗa e tago, aɗa e jikku, alladhi, on jikku, amaraka Allahu bihi, mo Allah yamirma, fil Qur'ani, e Qur'ana. Wa hadha, ɗum ɗo, a'zamu madhin lahu. Mantoore fof nde o meeɗi manteede immaade to Allah, nde ɗo ɓuri mawnude. Qala, nani de, sallallahu alaihi wa sallam. Walidha qala al-arifu al-Busayri. Busayri wi, fa huwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuhu, thumma astafahu habiban bari'un nasabi. Fa huwa alladhi, kanko woni on, tamma, mo timmi, ma'anahu, cuuɗiindi mun, wa suratu, e mbaadi mun. Nder ne wi cer, boowal ne wayno jam. Ɗum ko Nelaaɗo Allah heɓi ɗum. Summa astafahu, refti suɓi mo. Bari'u, tagɗo, an nasami, ƴiye walla mbiya tagoore. Habiban, ko giɗo mum. Allah tag mo, ƴeewi mo haa gayni, watti mo giɗo mum. Haala ka e kadi. A nani de, ɗum woni ko wi. Fa satubsiru, a fa yiide. Wa yubsiruna, yimɓe wiyooɓe ma ka kaangaaɗo ɓe ne ɓe njiya. Allah wi, bi ayyikum, hol e mon, almaftunu, gonɗo kaangaaɗo. Inna rabbaka, joome. Wa joome, a'lamu, kanko ɓuri anndude. Bi man dalla, mo ne majja, an sabilihi, ga laawol makko. Wa huwa, joome, a'lamu, ɓuri anndude. Bil muhtadina, e feewooɓe. Allah wi Nelaaɗo Allah, fala tuti, wata ɗoofto, almukazzibina, fennooɓe. Waddu, fennooɓe ɓe njiɗi, law tudhinu, haanino aɗa newanoo ɓe, fa yudhinu, newanoo laka, wonande ma. Allah wi Nelaaɗo Allah, wala tuti, wata ɗoofto, kulla hallafin, kala keewɗo wonde e fenaande, mahinin, koyɗo, hammazin, gaybinoowo, masha'in, jahoowo, binamimin, e mboɗo mboɗikaagu, manna'in, kaɗoowo, lil khayri, e moƴƴere, mu'tadin, tooñoowo, asimin, keewɗo bakkaat, utullin, ɓutto reedu, ba'da zalika, caggal ɗiɗo jikkuuji fof, Nelaaɗo Allah, zanimin, ko ɓii haram. Nelaaɗo Allah wi, a nani de? Ɗum ɗo ko Walid ibnul Mughira. Oɗo Walidu, ko ɗo Allah yetti kaddi makko. Allah haale makko ko anndaano e hoore makko. Nani de, ɗum woni ko wi. Idda'ahu abuhu, baam makko watti mo ɓiyum. Ba'da 18 sana, caggal nde heɓi duuɓi 18. E ɗum woni ko wi. Lamma nazalatil aya, nden aya o jippima. Banndiraaɓe, bonde neydi moƴƴaani. Ƴeewata tan hay keccuɗo mo jibinirɗo. Sa accani bonde ɗum neydi, won ko nannatuma mayda neydi. Saka kam bonɗo Allah neydi, boni Nelaaɗo Allah neydi, on kay nanan fof. Jooni noon a nani de, ɗum woni ko wi. Qala li ummihi, kanko Walidu, o wi yum makko, inna Muhammadan, Muhammad, wasafani, sifima e am de, bi tis'i sifatin, sifaaji jeenayi. A'rifuha, kanji fof miɗa anndi e ɗe am. Gayru tasi, so wona jeenaɓo, minha, e sifaaji ɗi. Fa in lam tusaddiqini l khabar. O wi yumma ko sa laɓɓinanani kam kabaru o, darabtu, mi taƴa, unuqiki, daande ma. O jeetaɗi kay ne ngoodi. Kono jeenaɓel ngel mi annda. Ɗon noon kaala, walla ala mi nawtuma laakhara. Fa qalat yumma o, qalat lahu yumma o wi mo, yettaaki yaade laakhara, jooni mi alan ma ko ngonɗa. Inna abaka, bamma, inni nun ko pamɗuɗo jogoram wonno. Bamma wonano gorko. Haala ka ko ɗin firtata. Fa khiftu, kulmi, alal mali, e jawdi bamma so maayi watani bonde. Fa makkantu ra'iya, kokkumi hooram gaynaako bamma, min nafsi, e hooram. Fa anta, an, minhu, ka ɓi gaynaako. Yumma o wi mo dani. Nani de, ɗum woni ko wi. Falam yu'raf, anndaaka, annahu ibnu zinan, meeɗa annde ko ɓi zina, Hatta nazalatil aya, haa ñande oɗo aya teɗi. Anndi kay ko bondini daddani mum. Wa innama dumma bi dhalika li anna al ghaliba, ko jaali, anna nutfata, toɓɓere, ida khabusa, so soɓi, khabusa al waladu, ɓiɗɗo soɓa. Lima warada fil hadis, la yadkhulul jannata, naatata aljanna, waladu zina, ɓii zina. Wala waladi, wona ɓii ɓii zina, wala waladi, wona ɓii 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 zina kadi. Warada, haalama, anna awlada zina, ɓiɓɓe zina, yuhsharuna, eɓe ngimmitina yawmal qiyamati, ñande darnga, fi suwari, e mbaadi, alqiradati, baaɗi, wal khanazir, anani de e bamɗi, anani de e bamɗi girji. O warada, haalama, la tazalu ummati bi khayrin. Nelaaɗo Allah wi leñol makko ngol seerata e ngol e jam. Ma lam yufsha, ɗon ɗo saaktaaki, fihim, e maɓɓe, waladu zina, ɓiɓɓe zina. Fa in fasha fihim, so heewe maɓɓe waladu zina, ɓiɓɓe zina, ushiku, ene ɗeɓa, an ya ummahumullahu, nde Allah huɓtodinta e maɓɓe, bi adabihi, e leepte makko. Wa qala Ikrima, Ikrima wi, ida kasura, so heewi, waladu zina, ɓiɓɓe zina, ahuɗa, tiiɗa, almadaru, toɓo. Jokku yaha. An a nani de, ɗum woni zani min ko ɓi haram. An kana batte o laatima, za malin, ko joom jawdi, wa banina, e ɓiɓɓe worɓe. Ida tutla alayhi, ha hande de Allah ne sifo mo. Allah wi e makko ayatuna, ayeje amen. Qala, o wiya, hiya, ayeje ɗe, asatiru, ko penale, al awwalina, adiɓe. Allah wi Nelaaɗo Allah suwa anndumo taw. Sanasimuhu, mamin mbaɗa mo maale, alal khurɗumi, e dow hinere makko. Joni kay ɓeydo laaɓde. Mami waɗ maale e hinere makko. Ñande wolde Badiri, hinere nde ɓafta itta ɗon haa laaɓi. Won juulɗo beddiɗo silaama mum, taƴi hinere nde tan, o heddi hankadi o alaa hinere. Ɓeydi laaɓde ko kanko. Inna, minen, balawnahum, min jarribima Makkanaaɓe, kama balawnahum, hono no min jarriborino ashabal jannati, yimɓe ngesa, id, tuma, aqsamu, nde ɓe ngoni, la yasrimunnaha, ma ɓe coñ ngesa ba, musbihina, subaka. Ɗum woni ko wi. Fa tananide, wala yastasnuna, ɓe ngittitinani, ɓe mbiyani so Allah jaɓi. Fa tafa alayha, yiili e ngesa he, ta'ifun, yiilotoni, min rabbika, immade to joome. Jeyge ari jamma, a nani de, tawi ɓe nani de duppi ngesa ba. Addi ɗum noon ko ba maɓɓe jeyno ngesa ba. So tawi soñi, ene hokkanno e miskineɓe. Kamɓe ɓe mbi yo ɓe doñ, ɓe coña, wata miskino heɓe mabba. Allah bonni ngesa ba. Ɗum woni ko wi fa asa, a nani de. Wa hum, tawa kamɓe, na'imuna, eɓe ɗaani. Fa asbahat, ngesa ba wattindi, kassarimi, hono jamma cattuɗo niɓɓere. Fatanadaw, ɓe noddondiri, musbihina, subaka. Ɓe mbiyondiri, an nughdu, ndawi, ala harsikum, e ngesa mon. A nani de, ɗum woni ko wi, in kuntum, son laatima, sarimina, kon taƴoɓe, a nani de, ɓe nani de, kon soñoɓe ba. Fantalaqu, ɓe njehi. Wa hum, kamɓe, yatakhafatuna, eɓe ndisnodira. Alla yadkhulannaha, mata naat ngesa ba, al yawma, hande, alaykum, e dow mon, miskinu, miskino. Wa ghadaw, ɓe ndawi, haadi an qadirina, eɓe cikki, eɓe kattani, ala hardin, e hadde miskineɓe ɓe. Falamma ra'awha, nden ɓe nji ngesa ba, qalu, ɓe mbi, inna, enen de, la dalluna, kon majjuɓe. Laysat hadhihi, ɗum ɗo wona ngesa mum. Summa qalu, nden ɓe nganditima, ɓe mbi, bal, ɗaccu, nahnu, enen, mahrumuna, ken haɗaɓe ɓesnoje ngesa ba. Qala, wi, awsatuhum, suɓaɓe e maɓɓe, alam aqul lakum, mate mi wiyanano on, a nani de, lawla tusabbihuna Allah, ko haɗi subhinanon Allah, ta'ibina, tuubon. Qalu, ɓe mbi, subhana, senade wodani, rabbina, jomi amen, inna, minen, kunna, min laatima, zalimina, miɗen toñiri koye amen, hadde miskineɓe haqqeji mumen. Fa aqbala, hucciti, ba'duhum, yoga maɓɓe, ala ba'din, e yoga, yatalawamuna, eɓe jingodira. Qalu, ɓe mbi, ya waylana, ha halkare amen, inna, enen, kunna, en laatima, taghina, ken toñɓe walla ken bewɓe. Asa yama rabbuna, jomi amen, an yubaddilana, nde wostitanto min, khayran, ko ɓuri moƴƴude, minha, e ngesa ba. Inna minen raghibuna, ko min ruttotooɓe, ila rabbina, fewde e joomi amen. Kadhalika, hono ngol ɗo leeptugol, al adhabu, leepte, kala lunndiiɗo yamiroore joomum. Wala adhabu, leepte, al akhirati, laakhara, akbaru, ɓuri mawnude. Law kanu, sinno ɓe laatinooma, ya'lamuna, eɓe nganndi, adhabaha, leepte laakhara, ma khalafu, ɓe lunndotaako, amrana, yamiroore amen. Wa nazala, aaye jogorɗo arde o jippiima. Lamma qalu, nden heeferɓe mbi, in bu'ithna, so min ngimmitinaama, nu'ta, min kokke, afdala, ko ɓuri moƴƴude, minkum, e ko kokkete ɗon. Allah wi, inna lil muttaqina, ene woodani hulɓe Allah, inda rabbihim, to joomiiɓe, jannatin na'imi, aljannaaji neema. Afa naj'alu, mate min mbaɗan, al muslimina, jebbilaniiɓe jaɓande Allah, kal mujrimina, hono heeferɓe? Ma lakum, ko dañi on? Kayfa tahkumuna, holno ñaawroton nde ɗo ñaawoore bonde? Am ɗaccu, alakum, ne woodani on, kitabun, deftere jippinaande, fiihi, e deftere he, tadrusuna, njanngoton. Inna lakum, ene woodani on, fiihi, e deftere njanngoton nde, lama takhayyaruna, ko cuɓiɗon. Am lakum, walla ne woodani on, aymanun, aadiiji, alayna, e dow amen, balighatun, teeŋtuɗi, ila yawmil qiyamati, haa ñande darnga. Inna lakum, ne woodani on, lama anfusikum, e ko'e mon. Salhum, lamndo ɓe, ayyuhum, hol e maɓɓe, za'imun, deftotooɗo, bi dhalika, e ɗum ɗon. Am lahum, walla ne woodani ɓe, shuraka'u, renndidiiɓe, falya'tu, yo ɓe ngaddu, bi shuraka'ihim, e sanamuuji maɓɓe, alkafilina lahum, sanamuuji deftaniiɓe, bihi, e ko ɓe kaali ko. In kanu, so ɓe laatiima, sadiqina, ko ɓe gooŋɗini. Siftaru yawma yukshafu, ñande hunca, an saqin, ga korlal. Wa yud'awna, ɓe nodde, ila sujudi, fewde sujjude. Imtihanan, sabu jarribaade limanaagal maɓɓe. Allah wi, fala yastati'una, ɓe kattanta sujjude, sabu keeceeɗe ɗe njooran kon. Khashi'atan, ene hoyi, absaruhum, jiiɗe maɓɓe. Tarhaquhum, ene hippi ɓe, zillatun, ko yeeram. Wa qad kanu, ɓe laatinooma, yud'awna, eɓe noddeete aduna, ila sujudi, fewde sujud. Wa hum, kamɓe, salimuna, eɓe njebbili, eɓe salaade. A nanii de, wa hum salimuna, eɓe cali yettaade sujuudu o. Fala ya'tuna bihi, ɓe ngarata e sujuudu o. Salimuna o firtata, bi alla yasilu, ɓe njettotaako sujjugol ngol. Allah wi Nelaaɗo Allah, fadharni, oppidam, wa man yukadhibu, e on mo ne fenna, bi hadhal hadisi, e kaaɗo haala, hono Qur'aana. Sanastadrijuhum, miɗen pay ɓeynaade ɓe, min haysu, immaade nokku, la ya'lamuna, ɗo ɓe ngannda. Wa umli lahum, miɗen neemnana ɓe. Inna kaydi, leeptam, matinun, ne catti, la yutaqu, ɗe kattantaake. Am ɗaccu, a tas'aluhum, a lamndoto ɓe e ko njettinɗa nelal ka, ajaran, njoɓdi. Fahum, kamɓe, musqaluna, eɓe teddinira, min maghramin, e ñamniteede njoɓdi ndi. Am walla indahum, ene to maɓɓe, alghaybu, ganndal mirninde. Fahum, kamɓe, yaktubuna, eɓe mbinnda, minhu, immaade e ganndal ngal ko ɓe kaalata ko. Fasbir, muñ, li hukmi rabbika, e ñaawoore joomi. Wala takun, wata laatu, ka saahibi, hono joom alhuuti liingu, ɗum woni annabi Yunus. Idh nada rabbahu, tuma nde o noddi joomum, wa huwa, tawa kanko, makdhumun, omo motti mette e nder reedu liingu ngu. Lawla, sinno wona, an tadarakahu, heɓɓitimo mo, ni'matu, yurmeende, min rabbihi, immoriinde to joomiiko, lanubida, ma o werle, immaade e reedu liingu ngu, bil ara, e dow leydi, wa huwa, kanko, madhmumun, omo ñiŋa. Kono tan Allah yurmimo mo. Fajtabahu, suɓi mo, rabbuhu, joomiiko, fa ja'alahu, joomiiko waɗi mo, min as-salihina, omo jeyaa e moƴƴuɓe, ɗum woni annabaaɓe. Wa in yakadu, Allah wi ene ɗeɓa, alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, la yazliqunaka, nde ɓe liɓirtuma, bi absarihim, e jiiɗe maɓɓe. Yanzuruna ilayka, eɓe ndaara faade ma, nazaran, ndaarki, shadidan, cattuki. Yakadu, ndaarki ki ene ɗeɓa, an yasra'aka, nde fukkatuma, wa yasghalaka, fukkuma, an makanika, nokkuma. Lamma sami'u zikra, tuma nde ɓe nangi Qur'aana. Wa yaquluna, ɓe mbiya, sabu haasidaagal, innahu, oo ɗoo Qur'aana, walla janngoowo Qur'aana o, la majnunun, ko kaangiraaɗo, ɗo batte Qur'aana. Wa ma huwa, wona Qur'aana, illa so wona zikrun, ko waaju, lil aalamiina. A nani de, wonande tagoore. A nani de, yimɓe jinneeji, an woni ko wi. Suuratul Haaqqatu makkiyatun. A nani, 51 aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi Alhaaqqatu, ñalawma keɓtotooɗo. Mal haaqqatu, kaawis Allah ko mawnini ñalawma keɓtotooɗo. Allah wi nelaaɗo Allah, wa ma adraka, holko anndintuma mal haaqqatu, ko woni ñalawma keɓtotooɗo. Kazzabat, fenni, Samuudun, ngol ɗo leñol, wa Aadun, e ngel ɗo, bil qaari'ati, e ñalnde kulhuli. Fa amma Samuud, so tawde ko ngol ɗo leñol, fa uhliku, ɓe kalkira, bi taaghiyati, e haacaango. Wa amma Aadu, so tawde ko yimɓe Annabi Huudu, fa uhliku, ɓen kalkira, bi riihin, e henndu, sarsarin, sattundu bippugol, aatiyatin, cemmbindu, sakharaha alayhim. Henndu ndu wurta e maɓɓe. Sab'a layaali, e jammaaji jeeɗiɗi. Wa samaniyata ayyaamin, e balɗe jeetati. Husuman, e reggondirde. Allah wi, fa taral qawma, njiya yimɓe. Fiiha, sabu argol henndu ndu. Sar'a, eɓe pukki, eɓe kalki. Ka annahum, ma wi no ɓe kalkori ni kamɓe yimɓe ɓe. A'jaazu, ko ɓe, a nani de, kooɓe. Nakhlin, tamroowi, khawiyatin, pukkiiki. Fa hal tara lahum. Allah wi ne lamndi yati aɗa yiyana ɓe min baaqiyatin e keddogol. Wa jaa Fir'awn. Fir'awna ari wa man qablahu e adiiɓe mo. Wal mu'tafikatu e yimɓe gure Annabi Luutu. Bil khati'ati e goofi. Allah wi, fa asaw, ɓe ngoofi, rasula, nelaaɗo, rabbihim, joomiiɓe. Fa akhadhahum, joomiiɓe nanngiri ɓe, akhdhatan, nanngugol, rabiyatan, cemmbingol. Inna, minen, lamma tagha, nden toowi, alma'u, ndiyam, e dow kaaƴe. Saanga nde Annabi Nuuhu yimɓe mum njoolete, Allah wi, hamalnakum, min ndoondi on, fil jariyati, e nder laana, ka Nuuhu golli, linaj'alaha, ha min mbaɗa ɗee ɗoo golle, kanje ndanndata juulɓe, kalka heeferɓe. Lakum, ene woodani on, tazkiratan, waaccogol, wa ta'iyaha, ene royna waaju o, udhunun, nofuru, wa'iyatun, reenoro. Allah wi, fa idha nufikha, so wuttaama, fi suuri, Allah ɗo, nafkhatun, wuttaandu, wahidatun, wooto, sabu seerndude tagoore, wa humilat, roondi, al ardu, leydi, wal jibalu, e kaaƴe, leydi ɓamta, kaaƴe ɓamta, fa dukkata, ɗe noñña, dakkatan, noññande, wahidatan, wootere. Allah wi, fa yawma idin, ñande hen, sa yi ɗum, waqa'at, daro, al waqi'atu, darnga. Wan shaqqa, seeko, wan shaqqat, seeko, as-sama'u, asamanuuji. Fa hiya, asamanuuji ɗi, yawma idin, ñande darnga daroto, wahiyatun, ko ɗi looɗi. Wal malaku, malaikaaji, ala arja'iha, ene banngeeji asamanuuji ɗi. Wa yahmilu, ene ndewna, arsha rabbika, al arshi joome, fawqahum, to maɓɓe, samaniyatin, yawma idin, ñande hen, samaniyatun, jeetato. Yawma idin, ñande hen, tu'raduna, ngarndetoɗon hasboore. La takhfa, suuɗotaako, minkum, e mon, khafiyatun, cuuɗiindi, minas sara'iri, immaade e sirruuji. Ñande mum cuuɗiindi, alaa fof heɓata ko boowal. Ko mbannoɗaa yiɗaa hay gooto tina. Ko moftunɗaa yiɗaa hay gooto nana. Allah wi fof waɗan boowal. Fa amma so tawde manko on, utiya kokkaaɗo, kitaabahu, talkuru golle mum, o hokkiraandu, bi yaminihi, e ñaamo makko. Fa yaqulu, o wiya, haa um nde he, iqra'u, njannge, kitaabiya, talkuru gollam. Nde wonno hankadi o anndi o yalti. Inni min zanantu, mi yenanaama, anni min mulaqin, ko mi kawroowo, hisaabiya, hasbooram. Fawa kanko kokkiraaɗo talkuru junngo ñaamo o, fi ishatin, omo e nguura, radiyatin, mbelaaka, fi jannatin, aljanna, aliyatin, toowɗo. Qutuufuha, teɓeteeri ɓesnooje leɗɗe aljanna, daniyatun, ene ɓalli. Ɓe mbiye, kulu, ñaame, washrabu, njare, hani'an, e ɓuuɓon, Bima aslaftum, sabu ko ɓennunneɗon fil ayyami e ñalawmaaji alkhaliyati ɓennuɗi. Man ko on utiya kokkaaɗo kitaabahu talkuru golle mum, bishimali e nano mum. Neɗɗo hokkira talkuru golle mum nano mum. Ñande mum de joomum anndata feere mum boni. Fa yaqulu, o wiya, ya laytani, haanani no mi. Lam uta, mi hokkaaka kitaabiya talkuru gollam. Walam adri, mi annda. Ma hisaabiya, ko woni hasbooram. Ya laytaha, haanino maayde maayi mi to aduna nde. Kanat laato alqadiyata, ene taƴi nguurndam am, mi waasa immitineede. Huunde fof ɓuri bonde ga aduna ga ko maayde. Sa nani maayi, hay sa annda joomum a jermin. Kono ay to darnga to. Joomum yiɗa haanino maayde maayno aduna nde. Gayni ko makko tawo immitintaake ga. A nani de, ma agna nafaani. Anni ga am maliya jawdam. Kori million ŋaaji am ɗi nafaani kam. Halaka halkiima anni ga am. Sultaniya, sembam e hujjam. O wiya ndani hoore makko. Nde wonno an kadi boni. So o wini haw tampi. Wiya khuzuhu, nange mo. Onon reenooɓe jahannama, nange mo. Fa ghulluhu, lunkiƴine mo. Lunkiƴine mo ko koyngal e daande haɓɓite. Summal jahima, nder jeynge. Salluhu, nanne mo. Summa fi silsilatin, e ceenuuji. Zar'uha, juuteendi ceenuuji ɗi 70 zira'an. Ko 70 dira. Wona dira bani Adama de, bi zira'i e dira almaliki laamɗo. Faslukuhu, nanne mo. Neɗɗo naati jeynge tan, aha. Kono naaddata toon koye ɗee ɗoo jamɗe ene wadde e nguleeki jeynge nge, ene wadde teddeendi ɗee ɗoo jamɗe. Innahu, baɗaaɗo ni o, kana, o laatinooma, la yu'minu billahi, o gooŋɗinaani Allah al azimi mawɗo. Wala yahuddu, o yamirtaano, ala ta'ami, e ñamminde al miskin, miskin. Allah wi, fa laysa lahu al yawma, alanaa mo hannde. Haa huna ɗo, hamimun, giɗo ñallam ɓereejo. Wala ta'amun, wona ñaamde. Illa so wona min ghislinin, iwnde, a nani de, so wona ƴiiƴiiri iloori e pulki yimɓe jahannama. Allah wi, la ya'kuluhu, ñaamata ghislin, illa al khati'una, so wona heeferɓe. Allah wi, fala uqsimu, miɗo wondira, bima tubsiruna, ko njiyoton e tagoore, wa ma la tubsiruna, e ko njiyata. Innahu, oo ɗoo Alqur'aana, la qawlu, ko konngol, rasulin, nelaaɗo, karimin, tedduɗo. Wa ma huwa, wona Qur'aana, bi qawli, ko konngol, sha'irin, jimoowo, qalilan ma, famɗi sanne, tu'minuna, ko ngoonɗinton. Wala bi qawli, wona konngol, kahinin, waganke, qalilan ma, famɗi sanne, tadhakkaruna, mbaccotoɗon. A nani de, ɗum woni komi. A waɗi, a nani de, tanzilu, ko jippingol. Al ma'ana annahum, kamɓe, amanu, ɓe ngoonɗini, bi ashiya, e geɗe, yasira tan, keewɗe. A nani de, newiiɗe. Ɗum woni komi. Tanzilun, jippingol, min rabbil alamina, to jewɗo winndere. Allah wi, walaw taqawwala, sinno annabi haali, alayna, e amen, ba'da, yoga, al aqawili, konnguɗi. Muhammad wi, min mbi'i taw min mbiyani. Ɗum de ko nelaaɗo Allah. La akhadna, ma min nanngu, minhu, e makko, e leeptugol, bil yamini, e semmbe. So nelaaɗo Allah happino min, ma min nanngir mo semmbe. Saka goɗɗo kam. Summa la qata'na, ma min taƴ, minhu, e makko, alwatina, ɗaɗol, a nani de, ɓernde, walla mbiya ɗaɗol daande. Fama minkum, alaa e mon, min ahadin, e gooto, hajizina, baawɗo hadde min waɗde, anhu, ga makko, ko min mbi ko. Wa innahu, Qur'aana, la tadhkiratun, ko waaju, lil muttaqina, wonande hulɓe Allah. Wa inna, minen, la na'lamu, miɗen nganndi, anna minkum, ene e mon onon yimɓe, ɓe Qur'aana. Wa innahu, Qur'aana, la hasratun, ko nimsa, alal kafirina, e heeferɓe. Ñande ɓe njii jaɓɓe Qur'aana ne njoɓe, ɓe caɓani ɓe ne leepte. Wa innahu, Qur'aana, la haqqu, ko goonga, al yaqini, ene neɗɗo. Fasabbih, sennu, bismi, innde, rabbika, joome, al azimi, mawɗo. Suratul Ma'arij, makkiyatun, 44 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi, ko innde Allah. Arrahmani, ko innde Allah. Arrahimi, ko innde Allah. Sa'ala lamndiima sa'ilun lamndotooɗo. Sa'ala lamndiima sa'ilun lamndotooɗo. Sa'ala noddi sa'ilun noddoowo. Holko noddi? Bi adabin e leepte, waqi'in janooje, lil kafirina wonande heeferɓe. Laysa lahu alanaa keefeero, dafi'un duñanoomo leepte ɗe. Aɗa anndi no wiyetee ne? Nadr ibnul Haris. Hada qawlu Ibnu Abbas. Wa qila wiyaama huwa al Haris ibnu Nu'mana. Wa dhalika ɗum ɗon. Annahu lamma balagahu, nde yettiima gooto e maɓɓe, qawlu Rasulillahi, konngol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo Nelaaɗo Allah wi, ya Aliyu, e hema Ali. Man kuntu kala min Muhammad mo laatimi mawlahu ko mi kalifa mum, fa Aliyun, Aliyu ne kay mawlahu ko kalifa joomum. Nden keefeero o nani kaaɗo tan. Rakiba naqata, waɗɗi ngelooba makko. Fa jaa, o ari. Hatta anaxa, haw jusni rahilata o ngelooba makko. Bil abtahi, he cangri makka. O ari e nder wuro. Summa qala, o wi, ya Muhammad. Ehe ma Muhammad. Amartana, a yamiri min. Anillahi, ga Allah. An nashhada, nde min ceedoto. An la ilaha, deweteeɗo ala. Illallahu, so wona Allah. Wa annaka, an o, rasulullahi, ka nelaaɗo Allah. Fa qabilnahu, min jaɓi ka haala minka immade e ma. Wa anna hujja, nde min kajjata. Fa qabilnahu, min jaɓi kan haala minka immade e ma. Wa an nasuma, nde min koorata. Shahr ramadana, lewru koorka. Fi kulli amin, kala hitaande. Fa qabilnahu, min jaɓi ɗum minka immade e ma. O wi nelaaɗo Allah. Summa lam tarda, ɗum ɗo fof yonani ma. Hatta faddalta, ha ɓurnuɗa. Ibna ammika, ɓi bappaño ma Alina e dow amen. Ha ɓama Ali wi aɗa fawa ɗum e dow amen. O haalindani. O wi fa haada, ɗum ɗo kam. Afa haada, yati ɗum ɗo. Shay'un, ko huunde minka immoriinde e ma ne, amillah, walla ko min Allah, ko to Allah immori ta'ala towɗo. Fa qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah wi, walladhi, mi wondiri on, la ilaha, mo deweteeɗo ala illa huwa, so wona kanko. Ma huwa, wonani ko mbimi ko, illa min Allahi, so wona immori ko to Allah. Tan fa wallal Harisu, keefeero o runkiti. Wa huwa, keefeero o, yaqulu, ene wiya, Allahumma, ya an Allah. In kana, so laatima, ma yaqulu, ko Muhammad haalata ko, haqqan, ko goonga. Fa amɗir, toɓnu, alayna, e dow amen, hijaratan, kaaƴe, mina sama, imma dow asamanu. Fa wallahi, kabruɗo o wondiri Allah. Ma wasala, o yettaaki ɗa naqati ngelooba makko. Neɗɗo ni huɗa hoore mum noon. Hatta ramahu Allah. Ha Allah werli mo bi hajarin, hayre. Fa waqa, hayre nde yani ala dimaghi, e dow ngandi makko. Fa kharaja, hayre nde yaltoy min duburihi, caggal makko. Tan fa qatala, hayre nde wari mo. Fa qala Abu Jahli. Wa qila, wiyama Abu Jahli, wa qila jama'ati min kuffari Quraysh. Wa qila o Nuhun alayhi salam. E ko wawi wonde fof, ka duwaw ma, kuddi makko kam jaabama. Min Allahi, morade to Allah. Zil ma'ariji. A nani de joom maleykaji ngabbirgal mumen asamanuji. Ta'rujul malaikatu. Maleykaji ne ngabba. War ruhu e Jibril. Ilayhi, fewde asamanuji. Fi yawmin, e ñalawma. Kana, laatima, miqdaruhu, fodde ñalawma o, 50,000 sanatin, ko 50,000 hitaande. Laakara no way sattude e keefeero, caɗeele yiyata. Jamma ñalawma o way keefeero, kono duuɓi 50,000. Nani de noon ɗum waye muɗum. A nani de, fasbir, muñ. Ka nani de an Muhammad. Sabran, muñal. Jamilan, jooɗngal. Muñal kadi la jaza'a, ƴenƴere ala fiye muñal he. Allah wi innahum, heeferɓe ɓe, yarawnahu, eɓe njiya leepte ɗe, ba'idan, eɗe ngoɗɗi, ɗe ngarata. Allah wi wa narahu, minen miɗen njiya leepte ɗe, qariban, ko ɗe ɓalliɗe. Yawma takunu sama'u, ina asamaan o way kal muhli, hono a nani de bedde ka taayinaaɗo. Wa takunu, laato, aljibalu, kaaƴe, kal ihni, ene wayno teefe piyaaɗe. Wala yas'alu, lamndotaako, hamimun, giɗo, hamiman, giɗo muɗum ñande mum. Yubassarunahum, yiɗondirɓe ɓe ne njiyondira. So darnga dariima, yo yimɓe ngimmi ɗo. Kala giɗo ene anndita giɗo mum. So ɓooyi tan fayta, sabu kulol. Yawaddul mujrimu. Keefeero ne yiɗa. Law yaftadi, hani ne sottori. Min adabi, immade lepte, yawma idin, ñande hen. Bi banihi, e ɓiɓɓe makko worɓe. Koko Allah ko woni goonga. Ɓiye ma, ɓiɓɓe ma ɓa yiɗa mbiye hunde ɓene. Laakara sago ma ka ngadda ɓe fof kokka Allah ɓe naatoya jahannama an o njalta. Wa sahibati, e joom suudu makko. E debbo makko. Wa akhihi, e musidɓe makko ɓe o jiidi. Wa fasilati, e gorol makko. Allati, ngol golol tu'wihi, ngol o takkotono e mum. Sago makko ko aduna o fof naata jahannama. Kanko o ɓilto. Wa man fil ardi, e ɓen wonɓe e leydi jami'an ɓe fof. Summa refti yunjihi, danda mo ngun ɗon coktigu. Allah wi kalla ala. Ɗum ala toon. Sottaade ala toon, woni toon koko ngadduɗa. Innaha, nge ɗo jeynge. Lada, ko ni nge wiyete. Lada ko e jeyli jahannama jeya. Nazza'atun, jeynge nge ene ananide ene ɓoora. Lishawa, wonande nguru hoore. Nani de so joomum ɓadima. Adorto iwde e mum ha laaɓa ko nguru hoore mum. Tad'u, jeynge nge ne nodda. Man adbara, on duŋtiiɗo limanaagal. Wa tawalla, ŋorni limanaagal. Jeynge nge wiya joomum ar gay, are am, are am. Wa jama al mala, o rendini jawdi ga aduna ga. Fa aw'a, o resori jawdi ndi. O reeni jawdi ndi. Lam yu'addi, o hokkani haqqallahi, haqqi Allah, bihi, e jawdi he. Innal insana, neɗɗo. Khuliqa, o tagama halu'an, ko ananide ko ƴeŋƴotoɗo. Ida massahu, so memimo. Asharru, worode, jazu'an, ko ƴeŋtotoɗo. Neɗɗo tagama halu'an ne loyi. Khuliqal, innal insana, neɗɗo khuliqa tagama halu'an ne loyi. Ida massahu sharru, so worode memimo. Jazu'an, ko ƴeŋƴotoɗo. So tawi caɗeele ngari, o ronka anndude fof komo fewna. Wa ida massahu, so mimo alkhayru, moƴƴere, manu'an, ko ɗawowo moƴƴere nde. Illal musallina, so wona juulooɓe. Alladina, ɓen juulooɓe, hum, kanum en, da'imuna, ko ñiɓɓe, ala salatihim, e juulgol mumen. A nani de, juulande juulete. Juulatu juulete, juulanu juuldete. Ɓen de ne kisa. Walladina, ɓen, fi amwalihim, ɓe woni e jawɗele mumen. Haqqun, haqqe, ma'lumun, gandaɗo. Ɗum woni asakal. Lissa'ili, ɓe kokka ñaagiiɗo, wal mahrumi, e kaɗɗo hoore mum ñaagaade. Walladina, ɓen, yusaddiquna, ɓe ne cakko, ɓe minen gonɗini. Bi yawmi dini, ñalawma joɓodiral golleji. Walladina, ɓen, mushfiquna, ko hulɓe, min adabi, immade e lepte, rabbihim, joomiɓe. Inna adaba, lepte, rabbihim, joomiɓe, ghayru ma'munin, ɗe ngana kolniɗe, nuzula, jippogol majje. Walladina, ɓen, hum, kanum en, hafiduna, ko renoɓe, li furujihim, e jolɗe mumen. Illa so wona ala azwajihim, dow rewɓe maɓɓe, suddiɓe maɓɓe, aw ma malakat, walla ko jeyno, aymanuhum, ñaame maɓɓe. Fa innahum, kamɓe ɓeɗo, ghayru malumina, ɓe ngana ñiŋaɓe yettade ɓeɗo. Joom suudu ma walla korɗo ma mo taariɗa, ñiŋore ala. Wa man ibtaga, on mo darti, wara dhalika, caggal ɓeɗo, dartuɗa ko wona debbo ma, gonduɗa ko wona taara ma, fa ulaika, ɓen, humul aaduna, ngoni yawtuɓe ko dagi, pucci e ko harmi. Walladina, ɓen, hum, kanum en, li amanatihim, e koolaje maɓɓe, wa ahdihim, e aadiji maɓɓe, ra'una, ko ɓe renoɓe. Walladina, ɓen, hum, kanum en, qa'imuna, ko darani, bi shahadatihim, seedan paagal mumen. Walladina, ɓen, hum, kanum en, yuhafizuna, ene ndena, ala salatihim, e julɗele maɓɓe. Ulaika, siforiɓe ɗiɗo jikkuji, fi jannatin, ɓe ngone aljannaji, mukramuna, ko ɓe teddinaɓe. Allah wi nelaɗo Allah, fama lilladina, hoko ɓeɗo kafaru yedduɓe. Fama lilladina, hoko ɓewi ɓeɗo, fama lilladina kafaru, holko dañi ɓeɗo yedduɓe, qibalaka, wonɓe sere ma, muhdi'ina, eɓe ndumni darɗi maɓɓe, anil yamini, ga ñaamo, wa ani shimali, e nano. Nani de puttini gite, ñaamo e nano. Isina, ko ɓe dente, dente. Allah wi holko ɗum woni. A nani de ɗum woni ko wi. Yaquluna, ƴeew, aɗa anndi ko ɓe ndumni gite, ko ɓe mbiyata ni. La in dakhala haula'i aljanna. So tawi kay ko kon ɗo naatata aljanna. La nadkhulannaha, enen ne ma en naata aljanna qablahum, ngadoɗen ɓe ne kay. Allah wi a yatma'u, mate ɗamintu. Kullu mri'in, kala neɗɗo, minhum, jeyaaɗo e maɓɓe. An yudkhala, nde naatata jannata aljanna, na'imin, neema. Kalla, alaa. Inna, minen, khalaqnahum, min tagiiɓe e ko jiida e maɓɓe. Mimma ya'maluna, immaade e ko ɓe nganndi. A nani de, wal ma'na, al maqsudu, ko faandita. Min hadhihi al aya, e oɗo aya, annahum, kamɓe, makhluquna, ko ɓe tagaaɓe, min nutfatin, immaade toɓɓere maniyu. Wa hiya, toɓɓere nde, la tunasibu, nde hawrata, alamul qudsi, a nani de, nokku ceniiɗo, listiqdariha, sabu nefnaade toɓɓere nde. Faman lam yastakmil bil imani, o mo timminiraani toɓɓere nde limanaagal, wa ta'ati, e ɗoftaaje, wa lam yatakhallaq, o jikkinaaki, bil akhlaqi, jikkuuji, al malakiyati, maleykayankaagal, lam yasta'idda, on heblanaaki, li dukhuliha, e naatde aljanna. Jimoowo gooto wi, ya khadimul jismi kam tashqa bi khidmatihi, atatlubu ribha mimma fihi khusranu. Inhad ila ruhi wastakmil fadailaha, fa anta bir ruhi la bil jismi insanu. Ya khadimul jismi. Eey ma gollanoowo ɓanndu. Eey ma ɗaannoowo ɓanndu mum. Eey ma ñaamoowo haa ɓanndu mum feewa. Kam heewi tashqa, ko tampuɗa, bi khidmatihi, e gollande ɓanndu ma ndu. Tew ma oɗo heewi ko tampuɗa golle, walla malkiseɗa batte gollande ɓanndu ma. Atatlubu ribha. Jimɗo wi mata dartan ngañaari. Mimma fihi, immaade e ko woni e mum khusranu, perde. Aɗa darta ngañaari ko ngannduɗaa fof mum ko perde. Gollande ɓanndu tew mum. Ceerno o wi, inhad, runju, ila ruhi, gollande fittaandu ma. Wastakmil, timmin, fadailaha, ɓure fittaandu ma. Fa anta, aan. Insanun, ngonirɗa neɗɗo de, bir ruhi, ko fittaandu ndu, la bil jismi, wona ɓanndu ndu. Ɗum woni ko. Fala uqsimu, Allah wi miɗe wondira, bi rabbi, e jeyɗo almashariqi, funnangeeji, wal magharibi, hirnangeeji. Inna, minen, la qadiruna, miɗen kattani, ala, e dow, an nubaddila, nde min gostoto, khayran, ko ɓuri moƴƴude, minhum, e maɓɓe. Wa ma nahnu, wona minen, bi masbuqina, ko min daɗeteeɓe, ko min ronkinteeɓe. Fadharhum, oppuɓe, yakhudu, ɓe jumpa e meeranteeji maɓɓe. Wa yal'abu, ɓe pija, hatta yulaqu, haa ɓe kawra, yawmahum, ñalawma maɓɓe, alladhina, o ñalawma, a nani de, ɗum woni ko wi, yu'aduna, mo ɓe podana e mum lepte. Yawma yakhrujuna, ñande ɓe njalti, minal ajdasi, e goɓle, sira'an, eɓe njaacci faade to renturdu to, ka annahum, ma wi kamɓe, yufiduna, eɓe njaacco, ila nusubin, fewde sanamuuji, khashi'atan, ene hoyi, absaruhum, jiiɗe maɓɓe, tarhaquhum, ene hippi ɓe, zillatun, ko yeeram. Dhalikal yawm, on ñalawma, alladhi woni on, dhalikal yawm, dhalikal yawmu alladhi, on woni on ñalawma, kanu, mo ɓe laatino, yu'aduna, eɓe podana e mum lepte. Suratu Nuhin makkiyatun, 28 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, inna, minen, arsalna Nuhan, min neli annabi Nuhu, ila qawmi, fewde yimɓe makko, an anzir qawmaka, jeertin yimɓe ma, min qabli, ko adi, an ya'tiyahum, nde arata e maɓɓe, so ɓe ngoonɗinaani, azabun, lepte, alimun, musɗe. Qala Nuhu, wi, ya qawmi, e he mon yimɓam, inni, min, nadhirun, ko mi jeertinoowo, mubinun, peññinɗo jeertingol, lakum, wonande on, an ubudullaha, ngottiɗine Allah, wattaquhu, kule mo, wa ati'uni, ɗoftanoɗe kam min Nuhu, yaghfir lakum, yaafane on, min dhunubikum, e yoga e bakkatuuji mon, wa yu'akhirkum, Allah nemna on tawa on leptaaka, ila ajalin, haa lajal, musamman, ginnangal. Inna ajalallahi, lajal ngal Allah dotti e leptude on so gonɗinani. Ida jaa, so lajal ngal ari, la yu'akhkharu, ngal nemnetake. Law kuntum, son laatinoma, ta'lamuna dhalika, oɗon gandi ɗum ɗon, la amantum, on gonɗinan. Qala Nuhu wi, rabbi joomam, inni min de da'awtu qawmi, mi noddi yimɓam leylan jamma, wa naharan ñalawma, falam yazidhum, ɓeydani ɓe du'a iya noddugolam, illa firaran, so wona dogde limanagal. Wa inni min kullama da'awtuhum, kala nde noddumi ɓe, li taghfira lahum, ha jafanoɗa ɓe, ja'alu ɓe mbaɗa, asabi'ahum guñe peɗeli maɓɓe, fi adanihim e noppi maɓɓe, li alla yasma'u, wata ɓe nande kalami haalam, wastaghshaw ɓe kippo, siyabahum comci maɓɓe, wa asarru ɓe ñiiɓe keferu maɓɓe, wastakbaru ɓe mawnikini ga limanagal, istikbaran kaddi mawnikinare. Summa refti inni min da'awtuhum mi noddiɓe, a nani de, jiharan e feñde, summa refti min, summa refti inni min a'lantu lahum, mi feññinaniɓe sawtam, wa asrartu lahum, mi suraniɓe haalam, israran e surgol. Fa kam fa qultu mbimi, istaghfiru rabbakum, mbimi sinanoɗe joomon, gaccon keferu, innahu joomam, kana o laatima, ghaffaran ko jafotoɗo, yursili samaa, o accita toɓo tawa eɓe kaɗa toɓo, raran laabi kewɗi, wa yumdidkum, o ɓeydana on, bi amwalin e jawɗele, wa banina e ɓiɓɓe worɓe, wa yaj'al lakum, Allah waɗana on jannatin gese, wa yaj'al lakum, Allah waɗana on anharan cangli, ma lakum ko dani on, la tarjuna lillahi, on jartanta ko Allah waqaran mangu, wa qad khalaqakum, Allah tagi on atwaran e taggini, ɗum woni sa'aji ko toɓɓere, sa'aji ko heɗɗere. Alam taraw mate ɓe darani, kayfa khalaqa Allahu, holno Allah tagiri, sab'a samawatin, asamanuji jeeɗiɗi, ɗibaqan ko ɗi ombodirɗi, wa ja'ala al-qamara, o waɗi lewru fihinna e asamanuji ɗi, nuran ko annoro, wa ja'ala ash-shamsa, Allah waɗi nangue, sirajan ko lampa mudi'an jalbuka. Wallahu Allah, ambatakum o tagi on, minal ardi immade e leydi, sabu tagede hen bammon Adama, nabatan e taggol, summa rifti yu'idukum, o ruttina on, fiha e leydi ndi maqburina kon ubbaɓe, o yukhrijukum o yaltina on, sabu immitinde on, ikhrajan e yaltingol. Wallahu Allah, ja'ala lakumul arda, o waɗani on leydi ndi, bisatan ko ndi berteteri, li taslukuha mbaɗon, minha iwde e mayri, subulal laabi fijajan jaƴƴi. Qala Nuhu rabbi, Nuhu wi joomam, innahum yimɓam ɓe, asawni ɓe goofi kam, wattaba'u lesɗuɓe wasɓe ndewi, man on mo ganduɗa, lam yazidhu ɓeydanimo, maluhu jawdi makko, wa waladu e ɓesgu makko, illa khasaran, so wona bewre e keferagal. Wa makaru hooreɓe ɓe pewji, makaran feere kubbaran mawde. Wa qalu ɓe mbiyani lesɗuɓe maɓɓe ɓe, la tadharunna, wata goppe alihatakum allaɓe mon, wa la tadharunna, wata goppe wuddan sanam wiyete ni, wala suwa'an, wana sanam wiyete ni, wala yaghutha, wana sanam kadi wiyete ni, wa ya'uqa, goɗɗo wiyete ni, wa nasaran, goɗɗo wiyete ni. Wa qad adallu, ɓe majjiri, biha e ɗiɗo sanamuji, kasiran ko heewe yimɓe, wala tazid ɓeydani, alzalimina toñirɓe koye munen keferu, illa dalalan, so wona majjere. Mimma khati'atihim, sabu goofi maɓɓe ɗiɗo, ughriqu ɓe njoolira ilam, fa udkhilu ɓe nanna naran jeyge. Falam yajidu lahum, on dañantaɓe, ansaran balloɓe haɗanoɓe ɓe lebteɗe, min dunillahi ga Allah. Wa qala Nuhu rabbi, Nuhu wi joomam, la tadhar wata oppu, dayyaran neɗɗo kala minal kafirina e heferɓe alal ardi e dow leydi he. Innaka an, in tadharum sa oppiɓe, yo dilluɓe majjina ibadaka jiyaɓe ma. Wala yalidu ɓe jibinta, illa so wona fajiran tusɗo Allah, kaffaran jeddowo. Nuhu wi rabbi joomam, ighfir li yafomi, wali walidayya jinnaɓam. Wiyama jinnaɓe ko julɓe gonno. Wali man dakhala, jaafoɗa kala noɗɗo bayti gallam, walla misidam ka. Mu'minan, en tawne gonɗini Allah. O wi Allah, walil mu'minina, njaafoɗa juulɓe worɓe pop, tuggandema hannde haa darnga daro. Wal mu'minati, e gonɗinɓe Allah rewɓe. Wala tazid, ɓeydani, alzalimina, tooñirɓe koye mumen keefeeru, illa tabaran, so wona halkaare, fa uhliku, ɓe kalka. Sadaqallahu al-azim. Fatiha, ko salatul Fatiha, la jali ya Rabbi, fulaɓe jeenayi.